Aateen ngenndi men. Yontii ngummoɗen njanngen ɗemngal men. Ƴellitaare ngenndi men ko ɓamtude leƴƴi men. Nguurnen pine e gannde men. Aateen ngenndi men. Jimmi ko paamen, njanngen hoto ngaamen, majjere yalta ngenndi men. Goomu pinal Aateen eeriima ɓesngu men, yo njanngu ɗemngal men, ndaranoo ɗemɗe meɗen. Debbo e gorko, keɗoɗee daanam, mboɗo nodda wuro men. Ƴellitaare ganndal yo fooynu yeyno e wuro meɗen, ndiwten majjere ko caɗeele e baasal, doga yalta wuro men. Nuunɗal e ɓamtaare e wuro Aateen, kiirɗeeli ganndal pulaagu Aateen. Jam ina ɓeydoo e weeyo Aateen, ganndal ina naayoo e ngenndi Aateen. Annoore jalbii to duɗal Aateen, pellital na waalda haɓaade majjere. Ganndal na yaynoo e wuro Aateen, pulaagu hoonoo ngenndi Aateen. Hay diine semmbii e ngenndi Aateen, binndanɗe Islaam taraama e Aateen, janngude ɗemngal mum ko sodorde ganndal. Yo ñiiɓe Aateen ɓamtaare ngalu men. Mi ñaagiima joomam ɓamtaare Aateen e gure juulɓe diiwanuuji Fuuta men. Kuɗol ceerno men Mamadou Samba Dia, giɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fondo Jeeri e Naana. Ɗo sowto Aissata Samba Diallo, debbo mo Aateen ngenndi Fulɓe.